السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kono kadi eɗen jetta Allah no feewi no feewi no feewi no feewi ngam wonko jolnoɗo ko ɓooyani e leyɗele men ko e nduɗo lewru ni événement ji ewa seppoji musɗi ƴiƴiyankoji ewa jolnoɗe e nder leydi Sénégal ko noon ni ha e leydi Mauritanie eɗen gandi dille mbaɗino toon caggal sumboji ewa député ji ewa sarɗiyankoɓe eɗen gandi waɗino dille kañumne ha goto won maynoɗo toon ni ɓeydi wadde kadi dille kono hono dille dilluɗe Sénégal ɗe wonno Sénégal heewano dille so Allah ɗum ko yettere Allah mawde. Sénégal ko leydi deññodi ndi ganduɗa ko jaam tan yahanno hen kono dillude e Sénégal ɗeɗo balɗe ɓennuɗe leydi ndi adoraki ɗum. kono noon hunde fof ko neɗɗo yi yo andu ko hoddiro ngo ganduɗa ɗum daɗota ko Allah windono ɗum guila e asal fala budde yimɓeɓe paama ɗum. ɓayde wonko hebno leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa Sénégal ɓurano ɗum ɓurani ɗen leyɗele ewa kono Allah hoddirano tan guila nden yo yetto Sénégal fitinaji noon certu tan goto fof leydi fof e fitina muɗum e jarabi mum. ewa leydi Sénégal ne mata ko joni ɗum yetti ngeɗo jeygue huɓɓugue toon oɗo dumunna ha yooɓi pittali ha tilfi jawɗele ɗe ganduɗa ko yimɓe ndendi hani e jawɗele keraniɗe yimɓe eɗen gandi ɗum ɗo ko waba'u ko bala'u ko jarabi. neɗɗo noon serata jarribede e gurdam mum Allah ne testa on waɗa ihtibar on waɗa imtihan neɗɗo o bi maana sen jeehi to deftere makko wiyetende Qur'anul Karim omo wiya toon ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. musidɓe tedduɓe Allah kañum hay hunde woppani so wona o haali e Qur'ana o wi beele ene sikka neɗɗo so wi tan mi jaaɓi Allah tan on woppire noon tawa testaka o waɗaka imtihan o waɗaka ihtibar ala wawonde beele yimɓeɓe cikata so mbi jaaɓi Allah tan goppirte noon taw ɓe testiraka fitinaji ɓe testiraka haareji ɓe testiraka ganduɗa hoore maɗa ñawuji ala wona noon. Allah kanko ko yiɗi neɗɗo ko foof omo testira neɗɗo o omo jarriboro neɗɗo o ɗeɗo gueɗe hani e mayɗele eɗen gandi kam Allah ne yiɗi tagore nde foof kono eɗen gandi kam musuɓi o waɗi annabi o waɗi nulaɗo o waɗe mu waba ko wayno jarabi ñaw ko wayno annabi Ayyuba kene wona duuɓi ɓen mbiya ko duuɓi jeeɗiɗi ɓen mbiya ɓuuri ɗon hayso yettaki ɗon eɗen gandi kam rafi makko kanko annabi Ayyuba rafi mo joguino o no wayi musde ni ha ɓandu fof wonta gilɗi wonta bordi wona Allah ne añimo ko Allah ne tastamo ƴeewa iman makko ɗo tolni. eɗen gandi annabi Yunus hono teste ɗe kemnoɗe ɗum ha wedda e maayo eyyi caggal ne noddi yimɓe muccali geddi wuuro ngo eɗen gandi no jollono e laana ha laana ka sinkiɓe mbaɗi kura yana e makko o wedda e maayo lingu moɗimo niɓɓere jamma niɓɓere reedu lingu niɓɓere ndiyam ɓe mbi ko balɗe 40 ɓe mbi ɓuuri ɗon ɗum ko test hande Allah ñaawi fof itti